To salamu alaikum deriraɓe, hande bo en wari waɗugo vidéo kesum je explicata e probléme ji ɗuɗɗi himɓeji ɗo rencontre ha dow monde crypto monnaie, noy ɓe investisata ha nder crypto monnaie. Goɗɗo yonama wiya min kam mi nani baby dogecoin vayi tan, mi nani crypto monnaie wani ɗo ɓe wi vayi tan, mi yiɗi mi soda noy ɗo kam noy ɗume a conseil atan mi soda. E derɗiraɓe, ngam majum sodugo crypto monnaie ɗo tata ngam ɓe bima wayne crypto monnaie wani nga hosan valeur sodu a nani tan himɓe ɗo wiya ɗo soda a yaha a soda. Nanum ka warata derɗiraɓe, nanum ka warata. Sodugo crypto monnaie ɗo mari critère ji jur, ɗo mari information ji jurji a tefata bako a soda crypto monnaie. Ngam majum mi explican mon ɗum terre à terre. Hande mi explican mon noy on hani on waɗa ha on heftana crypto monnaie ɗo nga foti nga hosa valeur peut-être en un mois, en une semaine, peut-être en un an, en combien des années projet man noy hani a watta a soda crypto monnaie. Ngam majum suivez vidéo man ha ragare ha on fama mi explican mon terre à terre ko hani en waɗa. Ngam majum en ɗo lorta dow vidéo men après le générique. Mi vi noon vraiment ha do investissement en andi kala mo ɗo investissa pat oɗo investissa ngam ha o gagna. Derɗiraɓe, tata investisse cede mo aveuglement ngam ɓeɗo wiya mon yo crypto monnaie ɗo hokka cede, crypto monnaie ɗo hokka cede. A nani goɗo wima min mi sodi baby dogecoin, min mi sodi crypto monnaie ni, mi sodi token ni, miɗo rena ha nga hosa valeur, to Allah muyi mi heɓan sa'a. To Allah muyi a heɓan sa'a, amma yo ko ɗume fu ɗum be andal ɗum hurede derɗiraɓe. Kala ko a andi ha duniya ɗo pat be andal ɗum hurede. Bako a waɗa hunde ɗo tefu andununde taw, tefu andununde, tata waɗu hunde ngam a nani goɗo ɗo waɗa ko ngam a yiɗi waɗugo. Ngam majum derɗiraɓe, premier point je mi waddanta en bako a soda crypto monnaie derɗam an laaro vidéo ɗo, premier des choses ko a waɗata hani a waɗa million watanami hakkilo boɗɗum onon sodoɓe crypto monnaie be giɗɓe investissego nder crypto monnaie. E après man bo wodi vidéo mi tammi waɗugo ɓawo vidéo a ngaɗo, mi waɗan vidéo complet no a analysirta ha nder ordinateur ma, a analyse a graphique ji ma, a analyse ha nder marché, a anda noy a heftirta marché, noy a andirta marché financière, noy on a ressentirta prix, noy a resensirta, noy hani yake toy hani mi soda nde noy bo to waɗi min noy mi sippitirta kujeji ɗi hani en anda derɗiraɓe. Ngam majum bako man ɗo vidéo men hande ɗon en ɗo basé dow ha mi explica mon noy on kujeji ɗiye hani on waɗa bako on heɓa soda crypto monnaie. Bako vidéo prochaine mi explica mon ha dow machine am complet, on laran no hani on analysira ha on soda crypto monnaie. Première des choses derɗiraɓe, bako on soda crypto monnaie ɗum analyse fondamentale derɗiraɓe. Donc bako on soda crypto monnaie ɗo on anda d'abord information complète dow crypto monnaie wa man. On anda information complète dow crypto monnaie avant que on soda. Naste nder coin market cap, laare capitalisation crypto monnaie man, hose information dow équipe je mari crypto monnaie man, ɗum ɓeye non fondateur en crypto monnaie man. Et on laare bo ɗume on projet waɗe recherche, ɗume on projet crypto monnaie mai, ɗume on nga waddi ha écosystème men, ɗume on nga waddi, ɗume on probléme je nga résoudrata. Est ce que hunde man ɗo concordra be vraiment vie actuelle je en woni na e vie future je tammi warugo. Mi hosinan men exemple seɗɗa crypto monnaie ji je ɗum kam exemple, faites votre propre recherche ɗo ɗum recherche ji am. Par exemple miɗo andi crypto monnaie ji je ɗo je ɗon ha ko larini hala NFT, en andi crypto monnaie ji on je tammi hosugo valeur à l'avenir. Crypto monnaie ji ko larini kuje metaverse, en andi kujeji crypto monnaie je tammi hosugo valeur. Crypto monnaie ji je ko larini finance décentralisée, en ɗo andi crypto monnaie ji je hosata valeur. Ngam majum il est très important que on anda kujeji base, on anda kujeji base je hani ko goɗɗo anda bako on lansa. Ngam crypto monnaie ji goɗɗi ɗon, crypto monnaie ji ɗo vagi ha nder échangeur ji ɗo, ɗi wala projet,
e bo on foti on wata seede mon hande jango on fina on tawa di existata fu don shitcoin ji don do vagi banino. Donc ko mi wasata en derirabe première des choses ba ko on soda crypto monnaie ro ho se wakati mon wade analyse on analyse a crypto monnaie mai naste coin market cap on lara volume d'échange maga en 24 heures on lara capitalisation boursière maga on lara information maga on tefa livre blanc maga on lara projet maga be équipe je woni ha ba crypto monnaie man no c'est très essentiel. Donc kanjumon kuje ko hani première des choses ko on anda do crypto monnaie ba ko on lança do maga après to on andi do patimion on tefi do patimion andi to yake don hani je go do nasta soda yake bo don hana je anasta soda. Il est bien vrai que bako a investisseur do amara objectif ma dume objectivement idea soda dum à long terme na par exemple 1 an 2 ans 3 ans na tu es capable et combien a foti awawa na wata et damata manga mevi ma toujours investissement ma investir toujours c'est que tu es prêt à perdre na ba vigonio adon prêt majingo chede makai ma vigonio to a investisido dum suklata ma dum hadata ma da ko dum hadata ma wadu activité ji ma dum hadata ma yobu golwaye ma dum hadata ma se fenema amata ni ado andi adoreni à long terme ndan ko atami ganyugo. Première des choses ko wadata ba to a hefty analyse fondamentalement do analyse technique don analyse technique don je awadata alara o yake don je hani a soda yake bo don je hana a soda e bannoy mi wasina men exemple fin 2021 en lari en octobre novembre en lari prix bitcoin dilli ha $69,000 derirabe crypto monnaie ji paddo vaiti yake man no information lo sala journal ji galanani par crypto monnaie himbe ji jur anda hala crypto monnaie do dogga wala soda crypto monnaie jur so di crypto monnaie hande e shiti hande betawan capital ma be godo katawan capital wala fu ngamo so di crypto monnaie par exemple je 100,000 take bitcoin do no a 69,000 hande to akila capital ma ko tawan do 0 franc ngamajum de dirabe kuje don jur ko hani en anda tata si venio ngam godo vimon crypto monnaie ni da inde maga ko laare mi an kam nombre de zero ji je woni crypto monnaie ngamari zero jurto mi wati ko 10,000 ni mi ban pièce ji ni vagare mi do espera min kan warta millionnaire ko milliardaire na don kaware de derira namajum créer go crypto monnaie ro ça ne prend pas même 10 minutes ko ana créer un crypto monnaie ma ande alista nga coin market cap do ko hande ko moy foti créer crypto monnaie wa en un seul clic on foti on créer crypto monnaie mon on lance ngatan on soda nga on swap nga panke swap ko imi swap dum 10 minutes maximum dum $10 on kutata ma a créer crypto monnaie e kala ko mo jo fuwa on créer nga majum crypto monnaie ji don jurdi wala valeur di wala projet. Donc on conseil je mi wari no ami hokkamon hande e derirabe nga majum kala to abonné no chaîne amma abonne active cloche de notification et partage beau vidéo man gamman ba vidéo do mi wadana len vidéo je nolla non stratégie complète mon watta on analyse crypto monnaie on anda no da crypto monnaie je on sodata ngamajum ba vidéo do mi wadan vidéo mi spécial mi wada to YouTube mi wadan bo zoom en direct mi wada mi explica terre à terre mi tammi wadugo zoom man kanji fu nder nyalde garande do to Allah muyi en live mi wannan mon mi hollan mon comment on wadata on hefta on crypto monnaie to ni on hosa profit peut-être en une semaine ndan on watta on hefta crypto monnaie do bako semaine do mi foti mi soda je 100,000 am to akilay bako semaine do timma mi do mari ko 120,000 am donc 20,000 de bénéfice en 20% mon foti on analyse en un mois ainsi de suite. Et bon, on faut analyser la crypto-monnaie au long terme, par exemple 1 an, 2 ans, on a aussi ta valeur. Nga majum tawete abonugo, activer cloche de notification et partager vidéo man monga hanafa derdira be men tutube be bailari partager be derdira be on be famille timon ngam heba en wona toujours informé tata en latte no sakiti ya domaine di fu derdira be hani en wati mindira hakkilo hani en jogotira ngam majum derdira be en andi dubbe nder men en non der mawne crypto monnaie nous sommes qu'au début
yimɓe jur wala expérience enen fuu en wala expérience en ɗo tefanga majum en ɓedde tefugo derɗiraɓe en abonné en ɓedde tefugo e bo en ɓedde informugo to wodi ko en andi en informé luttuɓe ɓe anda to wodi ko en mari en partagé be luttuɓe ɓe wala ngam majum ɗum derɗi ko won Abdoul Hakim mi wari mi waddani en ɗo tata woyte abonugo ba mi wimon to assalamu alaikum miɗo reni on to Allah muyi abonné on rena prochaine vidéo to Allah muyi no mi expliquirta mon ha graphic machine am inchallah wassalamu alaikum